weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi bafata dingirayi fallemma ko waktu yoni ha to ñoro jombu ko masina ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal no wiruno gouvernement leydi ndi go lewru mars 2023 maɓe gustu kala ko fate banggue kasdi woni luwas e ndera leydi ndi kala ngal kuulal lawɗinama ñalawma hande o to leydi mauritanie wuro witengo nemane heeɓo gam jaɓɓade hoorejo leydi mum ɗon ɗo yetti toon hoorejo jagorɗo leydi ndi ɗum ko heɓanade bateau jagorɗo e ñalawma janggo kene ɓamta wuro faggodo diwan nema eko taari ɗum kala to leydi mali hoore jagorɗo leydi ndi woni shekela ko gala mayiga yaltini konnguri wo holliti laamu leydi mali kame mali kala ne weela jokkodiral hakkude Moscou kame Bamako wonande leydi Russie kaɓiɗe rokkata leydi mali ɗe ene rokka leydi mali gam dartade e peewala to leydi Guinée Conakry ko fade banggue jungo weeɗago dialogue mo hoorejo jagorɗo leydi ndi weeɗi landaji lundo ɓe kolliti hay loppeta ɓe ngala hena leydi Nigéria wayli hoorejo leydi ɗum ko subaka hande o biteɗo Bola Ahmed Tinubu woni hoorejo leydi ndi taw toɗɗa koye landa laamugo kabruji men mana wen ha to leydi Côte d'Ivoire ma en jaa ha to Tunisie Guinée équatorial Ghana Gabo RD Congo ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena bandiraɓe fulɓe bandiraɓe afrique naɓe musidɓe gambinaɓe no didorno ko soynatno to sami hocce koɗɗan nentuno leydi e leydi Allah addini on ha e nder cuuɗi moɗon meta adama balde guiɗo fulɓe kala ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître adama balde ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement omo andina dendagal keɗen makko e yimɓe makko e yaadiɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Gambi to nokku biteɗo Serekunda waɗɗani Serekunda e leegal bitegal nema kunku Sara Juma alkali kala mo namdiɗa galle maître adama balde ma adde ha jettoɗa maître adama balde ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustoraɓe gorago e yaɓo yitade koye mumen maître adama balde ne yaran ɓen worɓe ɓe arsigaji men kippi ɗaɓɓoɓe kayitaji yiɗɓe visa ji yewoɓe embauche ƴeewoɓe nationalité kala sa jokkodiri e maître adama balde joni mbiya alhamdulillah maître adama balde ne yawre ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabruji maître adama balde ko moƴƴuɗo longala joguiɗo ɓayre mum ha timmi ene loota ɓayre fannuji kala maître adama balde ko pirowo koyɗi bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko woni nder ma ha mbiya yoni maître adama balde caggal waɗi tour e nder leydi sénégal e oɗo saaha joni mo tawi to leydi gambi mbiɗen to Serekunda e leegal ne wiye e nema kunku Sara Juma alkali kala jiɗɗo jokkodirde e maître adama balde so leydi gambi mbatta ko 00 220 529 50 09 walla mbaɗa 00 220 265 27 71 so tawi ko yiɗɓe jokkodirde e maître adama balde to banggue whatsapp ko numéro ji makko leydi sénégal mbatta ko 00 221 77 454 27 09 walla mbaɗa 00 221 77 949 73 83 maître adama balde ne wiye dendagal yiɗɓe mum yaadiɓe mum ne mbaɗata abonné chaîne makko youtube e hello makko facebook o mbaɗa ko maître adama balde jengueden fuladu ma yi toon gueɗe payjude ne waɗata maître adama balde mbadden danɗo faade makko dirta koye Ibra wallude e saf gurelte ko lekki moƴƴi haa ko moƴƴo iwru ko en to kordinnoro ari ko wallude
e safrude ha moni kala yito hen hoore muduma gorelte ko haako no haako wargani a ittade hena mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa gorelte ala rewam ala effet ala haydara sa waɗi no wirani henna ma yito hen kala cellal ɓandu maɗa an jogiiɗo tension jogii AVC ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru kono ne kadi koyɗe musoje koppi musoji ɓandu musoru kala mum gorel teyya ene safra ha jiituɗa hen hoore maɗa sa yiɗi andude ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko poɗɗa yiide tona sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel teyya beele mbawa hebde lekki ki woto woɗɗu joni joni keɓa hen ko laaɓi so tawi gonɗa koto leydi Congo jokkodirta koye Haruna Gaydo kabinda so korkari ko toon wo moltoyto mbatta ko 00 242 04 411 68 26 so tawi gonɗa koto Afrique du Sud jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 0027 82 74 67 672 so tawi gonɗa koto Mozambique jokkodirta koye Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya hewɓe cettima dañi hen jaam baniraɓe rewɓe musidɓe worɓe yiɗɓe kanŋe e haalisa caɗele mona gasi ha laaɓi gayni caɗele moɗona ko bijouterie concorde ari e dow moɗona ko mbayla tafoka kanŋe tafa haalis tene kadi koye mbadiji kewɗi certuɗi juɓɓuɗi jaaduɗe e jamanu yonnuma ŋarɗinma an kutortoɗo kanŋe haalis kala mbayla Mamoudou baylel si gorko mo mbolo yela ari e dow moɗon ne arde hoolare timmude onon yiɗɓe kanŋe e haalis kala cuɗari ndi jiɗɗon kala son jokkodire mbayla bijouterie concorde ma on keɓe en ko ɓuuri laabde bijouterie concorde haɗani tan e tafde kanŋe haalisa aɓe jogui montre-uji luxe moƴƴuɗi joɗɗi kononne kadi lone moƴƴe joɗɗe taw kadi baraji ɗi ko haalis pewnira haɗani ɗon tana aɓe jogui cuubuji joɗɗi teni kadi ŋarɗinaɗi belɗi ɓornade wonande an jiɗɗo cuɗari sa jokkodire bijouterie concorde ma e ɓen ko ɓuuri labde bijouterie concorde ene tawe to Douala leydi Cameroun kono kadi hande o ene tawe to lamorgo leydi Sénégal woni Dakar so tawi ari ha Parcelles Assainies unité 21 woɗɗani marché Dior woɗɗani Brioche Dorée woɗɗani monument Serigne Bara ɗon ɗo Parcelles Assainies unité 21 ene hucciti e bedda unité 21 unité 24 so tawi ari ha ɗon ma tawɗona bijouterie concorde laaɓa golle sa yiɗi jokkodirde e bijouterie concorde laaɓa golle tafanma kanŋe haalisa taw kadi ne yuɓɓi mbatta ko 00221 77 703 83 97 walla mbaɗa 78 343 65 83 numéro ji ɗiɗɗi kala aɗi mbaɗi WhatsApp jokkodirene bijouterie concorde are men adde men ko jaam e lallitare
ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala laabɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa hutoriɓe ɗum fodde sappo e tatara fina yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o ko sappo e jeenayi rafi safrata fannu tataɓo o ko fodde temedere rafi ma yaltema ha laaɓa waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ɓustoraɓe ndewagu kala ceerno Djiby Sy ne yawrani worɓe ɓustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu mo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yeddi ƴeewa ko joni joni muuɗa jiiya hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilne mum kadi omo jogui leɗɗe ummiɗe to leydi Mali kesi pulla cafroje rafiji kewɗi guila rafiji gorago ha e rafiji usaɓe ndewagu kala e wonduɓe estomac so tawi a hutorima ɗen leɗɗe kala ko ñamanoɗa tampinma walla ko jaranoɗa tampinma ma wattu ñamde jara hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune sa yannama ka miskino safruma ha mbiya wen kawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahlidi hoore mum ha habba walla on jano borogal ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala ko ne nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko taweteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya so tawi ko leydi Sénégal eden dangal leɗɗe ñamojo France CFA ko temennayyi CFA ceerno Djiby Sy numéro mo weeva walla nde yiɗɓe waɗnede listihara ko 77 653 0367 yiɗɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum ha tengtino e taweteɓe lappol polol dande maayo wonde miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy tawe to ñabina e oɗo saaha joni kala jiɗɗo hebde ceerno Alassane Sy to ñabina ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune so tawi on pamodiri kala to mbawɗa wonde e leydi e continent to mbawɗa wonde safruji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba onon rewintoɓe jayde Weltare TV son jeehi to YouTube on tappi Weltare TV walla Weltare ɓiɓɓe fulma on jii toon tengade mon kala ko cohlunoɗon e jewte kumpital kala ma on keɓɗum hano hannirtani hen gattaten koye bateau conseil présidentiel nogase jeetati février hanki o horejo leydi ndi ƴetti kene tolno e sappo e jeetati projet ji mawɗi wonande région mo Sédhiou taw kadi ko ɗo hen e 2023 2025 taw ko ngalu taƴanagu wonande oɗon région ngam ɓamta gueɗe kuccam golle caggal teskede tugganma tan 2012 nde wayriti toon mawɗo ndi 2015 ha yettiɗo hen gueɗe kewɗe teskama ngam waɗede toon to région Sédhiou mo ganduɗa ko nokku ndema kadi ko nokku faggudu ko nokku ɓamtare kono hewɓe finoɓe toon kolliti diwan men kala yiyi lelawal ɓamtare ha hande aɓe bismi mawɗo leydi ndi kuccam golle ɗo e duuɓi tati ko 1.4 milliards koppareje franc CFA ngam ɓamtude gueɗe kewɗe kene tolno e nogase jeeɗiɗi milliards ɗum fayi koye 619 wuro ngam ɓamtude guilay kuɓɓam jaram e gueɗe goɗɗe e ko fate banggue fannuji goɗɗi kala to Sénégal keddoɗen ha joni gattaten koye eɓɓoje ɗe laamu ngu ƴettuno ngam wallidde ɓiɓɓe leydi ndi ha mbawa wurde gurdam moƴƴam ha tenti noon wurde e luwasa ngam teskede luwas ne seeri no feewi e nder leydi Sénégal ha tenti noon Dakar lamorgo leydi Sénégal ɗon no joƴƴinta lebbi nayyi lebbi tati woni hena lebbi jeegom ne namda ɗum taw ko caution
kono ɗum ko galleji ɗi ne ceeri no feewi ɗum jeeyno sababu laamu ngu gila tan mayirde hitande 2022 miijinoma hen ɓe kollitino maɓe taj ngal kuulal beele kadi yimɓeɓe mbawa wonde jaam caggal nde ɓe miccino ɓe kollitino ko 2 lewru mars 2023 ñalawma alarba hande o ngal kuulal lawɗinte e nder leydi ndi kala ene gasa noon ma en garto hen so en keɓoyi ko ɓuuri hen a labtude ha joni keddoɗen koye fannu ustugola coggoji ko fate banggue nguura beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawa wurde hen gurdam moƴƴam no fewi lebbi tati ko laamu ngu usti ɗuma jagorɗo jeygu leydi ndi holliti gueɗe ɗe kala ene ndewida wonande goomoji rewintoɓe ko fate banggue prix ha tenti noon wonande cetal ardingal to banggue région mo Dakar Serigne Diawa o holliti caggal contrôle moɓe mbaɗi ɓe tawi tigui wonande ɓen yeeyoɓeɓe ene ɗofti prix ji ɗi kono ne kadi ɓe jewtidi yoga e sodoɓe hayso tawi ha hande ne teska cogguji ɗi ko cogguji ceerɗi no fewi e nder leydi ndi Sénégal. maître Alhaji Diouf ɓornotoɗo hobbo ɓalejo e kala saaha kewɗo heedande ɓesguji leydi ndi Sénégal hujjiyanke wonande Abdullaahi Saar mo ganduɗa kanko maître Alhaji Diouf hanki o darima e yeeso bar oɗon yeeso bar mo dari hanki o ko ngam wonande ɓen diɗɗal hujjiyankoɓe no makko ni ɓe noddunomo ngam yurnitade caɗele hollirde wonande o yaɓɓi kuule to banggue hujjiyankagal o yewanoma lebbi 6 kono noon ko wona ɗum koye nden yowre laataki omo wawi jokkude ɓornade hobbo makko ɓalejo ngam heedande ɓen ɓe o foti heedande e kala saaha gonɗo e TikTok tawetenoɗo to Touba woni nobela jaltinoɗo vidéo caggal nde heela jeere nde Touba hollitino hen haala mum mettuka no fewi kan haala noon bay faaleɓe taweteɓe toon to Touba Mbakke kollitino hen metti mumen wonde o haali ko boni e khalifa mumen ɓe noon jiiɗino yoɓade fittan makko ko noon kawri koye oto makko duppitana ha belti khalifa général mo Mouride rima ɗeɗo hen gueɗe nde dartoto ko ɓuuri yawde wuuro ngo nde ɗeɗo gueɗe guittete hen o yonnani ɗum no fewi kanko khalifa général mo Mouride to Tivaouane Peulh hakkude mum e cité apixé finoɓe toon jomin leyɗele joofima peɗeli ñalawma hanki o ɓen gollotoɓe impôt e domaine ngam hutorade leyɗele mabɓe ɓe kolliti kene wona joni duuɓi 12 leyɗele mabɓe kala koko jeeya ha laaɓi ɓe gullitima laamu leydi ndi kono ha ɗo ala kala ko gasi hen haydara ɓe kolliti kamɓene mabɓe ƴeew jippade ngam ñawdandeɓe ɗum koye mabɓe caggal nde ɓe joofi ɓen liggotoɓe oɗon fannu hande o jogorno darade yeeso suudu ñawore woni biteɗo Azoura Fall Assane Fall baɗɗo hoore mum Azoura Fall mo ganduɗa nanguira ko haalde fenade fende e dow inde neɗɗo ko noonne kadi nodditade fitinaji haalde ko boni e mawɗo leydi ndi noddude fitina yidde dillinde leydi ndi ɗum tagno o nangue kanko o noon Azoura Fall woni jogotoɗo araray Ousmane Sonko e kala saaha ɗo heewi yaade kala hande o fonnodirade yeeso juge Mamadou Seck ko wona ɗum ko hande o wattidi ko toon to hôpital principal mo Dakar ngam hollirde ndeɓo caɗele o ñamata o yarata gonɗo e gueddere muɗɗoma jehetena ko toon to Italie Sénégal naajo biyeteɗo Ndeye Balaba Cissé taw ko infirmiére liggotonoɗo e hôpital goto caggal nde ɓen ɓe gollodiranno jooɗi dumuna jiyanimo noddi police nde ɓe jeehi ɗo hoɗi ɗo nde ɓe gudditi ɓe tawi ko duttiɗo e jomiko ko noon andaka taw so tawi ko mayde tan noon walla ala won goɗɗum ko soomi hen wawi wonde kala leskoji ene jokki hena camion kewɗo duuɓi nayejo taw kadi ko dogowo e Dakar kam yooɓi fittandu suka gorko mo duuɓi 17 oɗon camion mo ganduɗa ɓamɗo dogde nder Sénégal ha tente Dakar guila hitande 1993 woni 1973 ken tolno joni duuɓi 50 presque ko ɗum waɗi ko watti dogde e nder boli Dakar carsuɗo béton ha teddi dognannoɗo ɗon camion wiyete ko Yero Ndiaye mo duuɓi 35 ko on féri oɗon suka wattidi koto bar mo tribunal kono caggal nde o féri on suka kanko kay faabima ko teppe makko nding ha ton to commissariat police mo Parcelles Assainies ko toon o wawi faabade hoore makko saabu so darinoma
so ɓe mbimo teb moƴƴatano e makko tokke dugu nayo worɓe malinaɓe kañumen nanga toon ñandade jawtuɗo hen ɓe nanguira kene tolno e poɗɗe jonɗi no fewi taw ko kaɗade kami huuɗo bonko ko woni tarmadol kaɗaɗo yeyede kene tolno e 408 foɗɗere tarmadol ko nonne kadi no wonde kiloji 5 huuɗo bonko ko 34 butel alcool to ifia to lafiya dawiya samanda bugu ko toon ɓe mbiya teɓoɗo saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to Kédougou keddoɗen ha joni koto Sénégal jeheten ko toon to marché Sandaga hanki Wuli Diawa hakkude ɓen yeeyoɓe kami police ɓen yeeyoɓe wullittoɓe préfet wonande caɗele kelgol kantiŋaji 40 e ko fawi caggal nde mbatti on fitinaji duppi ponoje mbatti on fitinaji mawɗi kamɓe ɓeena seppuɓe ɓe galda e yami hoore ceppugola taw kadi herƴini ya ngara o 15 mabɓe mbaɗama garde à vue jeheten ko toon to Ziguinchor taw yintona musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garandi en to Ziguinchor ha to Sédhiou e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. Kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno hanki président de la république capitale Pakaw udditi pom Marsassoum o innir ɗum Famara Ibrahima Sagna. Oɗo Famara Ibrahima Sagna noon ko ɗo woni e Ziguinchor kanko o liggotono ko e nguur Abdoul Diouf ko nden o wonno kono noon o waɗi ga golle pattam lame ina wayno galle ga o sonno ga henna leegal ngal fodde taliji 4 tour à tour galle fo o waɗan ɗum mir o waɗi hen bafal watti wiyede cité Ibrahima Famara Ibrahima Sagna. eɗen gandi kanko président de la république o yeehi to sañiniri noon ummaade ɗon fewde timmande balande ko laaɓe taccinta yimɓe o wi ɗum koko jogori nattude o waɗa ɗon ko pom o inniri pom o kadi balla Moussa Dafe ina wayno gonnoɗo mere mabɓe duuɓi ma won duuɓi 14 ina woni ɗon ɓe kolliti kamɓe kadi hanki weltare mabɓe no fewi. so ino mbima ɗon jehen e haala Fou Malade wonko haali Déthié Fall eɗen gandi ko candidat 2024 o wi so tawi Ousmane Sonko candidat muɗum waɗama récité kamɓe ɓe dañi candidat Déthié Fall yew askannaɓe noon jooɗima ɗo hanki mbaɗi haalirde mumen ɓe mbi haala Fou Malade ka yo nawtu ɗum to ƴettuno to kamɓe ɓe ngala pala ɓe ngala palat A ɓe ngala palat B kamɓe ko Ousmane Sonko tan neɗɗo bawɗo foof walludeɓe Ousmane Sonko on tan woni candidat mabɓe kada hay goto wawa haɗum yaade présidentiel 2024 kamɓe Déthié Fall kañum yalti e yew askan yeehi ɗum noon yo ƴeew wotanɓe ɗum kamɓe Ziguinchor naɓe e Casamance naɓe ɓe jogorani wotande Déthié Fall hande ɓe jogorani wotande Déthié Fall janggo. Sar Abdullaahi Saar guuran gise ko kaw meɗen o holliti omona to emiri weltademo e Weltare TV ɗum noon omo welti hen jamma e ñalawma en kaalino ñanden ina wayno Cheikh Oumar Anne wonko haali o wi o yiɗi ko école aji huuɗo yo nattu e Sénégal ɗo noon Casamance naɓe jaabi mamam mbi fodde 30 école nani ga henna fof ko huuɗo ɗum noon o hollitino kanko ɓe jaltinino budget yo ɗum nattu ha laaɓa kono noon ina heddi ga henna ina wayno ga kam école aji huuɗo ina mbi ga ɗum so tawi no ñoom ɗo jehen to e Elinkin commune Moulomp rewɓe nantonde ɓe liggoto ko yokos ɓe liggoto ko liɗɗi ina wayno hikka noon ɓe mbi golle mabɓe ɗe moƴƴani yo laamu ngu waw faabadeɓe haaɓe mbawa dañde holɗum koɓe jiiɗi ko golle ɗe mbawa moƴƴidde ɗum noon Weltare TV musidmon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo foɗa radio Zik FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yalla ko walde jam. Amadou Ishaqa Kebe sen giwi ɗon ɗo Ziguinchor woɗɗani Guinée Bissau wonande Oumar Sissoko Mbal hoorejo leydi Guinée Bissau gardiɗo catala CEDEAO hanki waɗi haalande mum nden haalande noon wo jokkodiri téléphone koye nanda makko Kayit Saïd hoorejo leydi Tunisie ngam artude e no gasi 2 lewru février haalande nde on haalno caɗele ko fate banggue Afrique naɓe ɓaleɓe taweteɓe nder leydi mum ɓe dañi yewtidde hen toɓɓe jaƴƴe no fewi sen giwi to leydi Sénégal Guinée Bissau paɗen ko to leydi Mauritanie gouvernement leydi Mauritanie yiɗi ko ƴellide ndema e nder leydi ndi ha tenti noon nokku ceene beele kadi nokku o wawa ƴellide faggudu wonande wuurɓe nder oɗon diwana ɗum jeeyi sababu hanki o jagorɗo ndema leydi ndi
woni Yahya wuldu Ahmed hanki o fawi hayre ngam darnude walla mbiyen mahde barasuji ɗiɗi hen baras goto noon ko toon to basse oriental ɗum ko basse oriental hen basse goto noon ko to afndisa ɗum noon koye diwana nema baras goɗɗo noon ko alfila ene tawi nder adila bagro ene tawi nder adila bagro ɗum koto hawdila sharqi ɗin barasuji noon hen baras goto ko capanɗe jeenayyi baras capanɗe jeenayyi barriére ndiyam capanɗe nayyi baras goɗɗo capannayyi ɗiɗi barriére ndiyam mo ganduɗa jar mum ma wonayi capantati milliard ko préje uggiya ngam yidde ƴellidde ndema e nder leydi Mauritanie e kala fannuji ngam yidde ƴellidde en ha ɓen wurɓe toon mbawa yitade koye mummena wallidde sukaɓe rewɓe ha mbawa jangde moƴƴere ɓen miijinoɓe accude jangde walla ɓen ɓe jinna men ngala doole jeeyi sababu jagorɗo jangde mo leydi Mauritanie baɗɗo jillu mum toon to basse oriental faabima toon sukaɓe rewɓe hewɓe no fewi ɓen sukaɓe noon hewɓe mabɓe dokkama boursi beele kadi mbawa ruttitade jangde moƴƴinde jangde mumen nde tawno gandal kala elle ma wi ɓuuri yodde ko gandal debbo nde tawno gandal debbo ene rontina ɓiɗɗo ene rontina ɓiɓɓe nde tawno debbo so andi ko galle kala andata gorko noon so andi ha tinta koye hoore mum kono debbo ɓuuri ɓattade sukaɓe ɓuuri ɓattade debbo yiddeɓe ko ƴellidde jangde rewɓe kanko on jagorɗo jangde mo leydi ndi leydi Mauritanie nema ene heeɓo jaɓɓade hoorejo leydi mum ɗum ko ñalawma janggo o batu jagorɗo teskaɗo ma yuɓɓide toon ngam yurnitade caɗele nema e hoore mum e ko taari ɗum kala ngam ƴellidde toon gueɗe faggudu guila e gaynaka ha e ndema hay ko fati banggue gueɗe diƴƴe jarateɗe e yurnitade koɗale yimɓeɓe so tawi ndungu ari guila to banggue inondation yolayru e gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala hoore jagorɗo leydi ndi yettima toon to nema kono kadi jagorɗe kewɗe hande o ne tawi toon kame hewɓe toppittoɓe fannu on ngam jaɓɓade hoorejo leydi Mauritanie ɗum ko caggal batu jagorɗe mo o yuɓɓinno wonande toon to Rosso ngol lawol o yiiɗi wadde ɗum ko toon to wuuro nema finoɓe taw kadi ganduɗa ko cetal tambingal haqqe innamade ngal leydi Mauritanie daraniɓe fodde ndimagu neɗɗo e nder leydi ndi ngal cetal waɗi jillu mum to Genève ngam tawtorede jonde loni nde yuɓɓinta toon nden jonde noon koɗo ha nayi nduɗo hen lewru darindu hande ndu ngam yurnitade caɗele haqqe innamade kame fodde mum e nder leyɗele windere nde kala Mauritanie yeehi kañumne hollitoyde hen wonande programme darde nde dari ngam ƴellidde haqqe fodde neɗɗo e nder leydi Mauritanie tribunal Nouakchott acciti groupe wonande ɓen nangganoɓe taw ko tumanoɓe juuɗe men ene modduno e ko fati e banggue drogue woni Oumar Ahmed Sidi Ibrahima Hamada Gala ko noonne kadi ne wonde Mousse Adama Diop ɓe kala accita en hanki o wonande ngal tribunal wawi accideɓe caggal nde juuɗe mabɓe tumano e ɗiɗon fannuji to kiifa ko centre jaɓɓotoɗo sukaɓe yeebaɓe walla ni weddaɓe accaɓe ɓe ngala ni ɗo goni ɗum noon ko nokku juɓɓinaɗo nder de unité ene waɗi keblorɗe mum ndefirka mum nokkuji mum jangde mum cellal ɓalli mum kala ko yidde faabade ɓesguji ɗi ha ɓen ɓuura yarude yeeso kono ɗo saaha unité ji gasɗi ɗi ko sukaɓe worɓe tan kono ɓe piiɓi waɗoyde hen ɗo sukaɓe rewɓe mbawata moftere taw kadi ganduɗa ko ɓen yeebaɓe walla ni woppaɓe taweteɓe tan e booli ngala ɓen jinnaɓe walla ni to joftata gartaten koye dawrugol parti tawassula ɓe erima laamu leydi ndi oɗo saaha ene herƴina no fewi ko fate banggue binditagol ngam wonande yuɓɓinde binditagol ngo rewani lawol ha tenti noon to waadi nanga taw kadi ganduɗa ko fate banggue hewɓe winditiɓe ko yaaɓe ganda kani hayto keedi wo holliti wonande loskoji kewɗi poti ko waɗede yogay nokkuji binditaɗi gueɗe kewɗe ne foti haytinede hen beele jomumen ballite won hen ni winditiɓe taw ha ɗo goni ɗo gandani holto jogori wotoyde ganda holto jogori weddoyede ɗeɗo hen gueɗe kala ko caɗele janggo jogoɓe rokkude caɗele ɓen fotɓe wodde e nder ɗiɗo hen sungoji
payadi wonande sarɗi yankoji kame local ha fayma régional kala ta jure ko cetal kewgal balle no feewi taw darni ɗum ko laamu leydi Mauritanie ɓe dokkiri hanki o hewɓe kene wona yimɓe hewɓe no feewi ujunnaje taw ko carte assurance maladie toon to état mo basse kene tolno e ujunnaje 6 e temedde 950 kartal woni koɓe dokkiri toon to hawdel sharqi ujunnaje 2,415 woni koɓe dokkiri e nder diwan mo nema wonande ɓen mbawa safrade taw kadi koye dow jamne kisal ne jogui carte mumen taw ngala ɗeɗon caɗele police Mauritanie fawi juuɗe muma e ɗiɗo jam fiiɓe gorko joom ngalu ɗum ko ñande alet ɓennuɗo e no ko nden ɓe dogi ɓe jalti leydi Mauritanie ɓe jaltiri ko bowal laɗi diwoje ngal tunsi ɓe payi ko toon to Palmas mo leydi Espagne ballal leydi Mauritanie e ballal police mo leydi Espagne ɓe mbawi waddude jungo e faandu haɓe mbawi jaggude ɓen sagataɓe ɗiɗo dirtinɓe kene tolno million ngaji jonɗi no feewi taw koye koppereje ken tolno e ujunnaje jonɗi no feewi taw koye koppereje euro ɗum woni koɓe dirtini taw koye koppereje euro 6.000 euro woni koɓe dirtini kamɓe ɗon ɓe gartira ko toon to Nouadhibou kono ñalawma hande o alarba ɓe ɓenninama toon to Nouakchott ɓoyatama ɓe daro e yeeso suudu ñawore sengi wi to leydi Mauritanie Maroc dartini ko fate banggue état de urgence sanitaire moɓe lawɗinno kene tolno e duuɓi 3 ɗum ko caggal nde coronavirus feeñi e nder windere nde kala ko nde noon e kala saha Maroc ne yuɓɓina wonande batu mum conseil comité toppitiɓe ko fate banggue oɗon boros ɓe kolliti wonande 27 février jamma hanki minuit ko nden darti wonande état de urgence sanitaire caggal Maroc ene jeeyno e leyɗele ɓurnoɗe raɓede oɗon fannu goto dumbaɗo kaddi gurdama e dumbirde mum to leydi Maroc kam warti toon hanki o Abdelrahman woni inde makko wonangano ko gila 2018 o taƴana kaddi gurdama omo lelo e kaso jeyno sababu ñawedemo ko yoɓademo pittali sukaɓe rewɓe ɗiɗo walla ni rewɓe ɗiɗo taw ko tourisme en yillinoɓe nder leydi Maroc taw ko jiyaɓe toon to Danois taw kadi ko yillinoɓe toon ko ɓeno wanno attentat seftinɗon leydi Maroc ittino kuulal wari warte gila tan hitande 1993 woni 1993 gilden ɓe guittuno ɗum kono ɗo sa wona tan koye nder kaso ha wasa toon fittanma ko on tigui woni bartiɗo hanki o kono ɗo sa loskone jokki toon to cellule makko guila e dombirdu makko holno wartori tona sen giwi to Maroc ko to leydi Mali gouvernement leydi Mali holliti wonande weltare mum mawde no feewi tene holliti ene jogui ɓernde deñde jokkodiral hakkude Bamako e Moscou woni jokkodiral hakkude leydi Mali kame leydi Russie ngal jokkodiral ko jokkodiral ngal ɓe jonni no feewi e wiide Shekela ko gala may gawo holliti ngal ɗon jokkodiral gila to banggue heblude koni koɓe leydi Mali to kaɓirɗe hay gueɗe jaaduɗe en hélicoptère aji ko noon kadi laaɗi diwoje e gueɗe patuɗe e gueɗe goɗɗe kala ɓe kolliti gila tan ngal jokkodiral laati laamu leydi Mali ha tenti armée leydi Mali waɗi taaɓal manggal no feewi ko fati banggue gueɗe ɓamtare ɗin konnguli woni ko yaltini ɗuma Nuhu Saar noon ko goto e dawriyankoɓe kadi qimotoɗo haala no feewi wo holliti tugganma 2012 nde koninkoɓe leydi France ɓe Barkhane naati leydi Mali ha ɗo ɓe jaltir leydi Mali ɗo ala kala koɓe ɓeyde leydi Mali so wona bone mankude nden kay addude fitinaji kame herƴo mawɗo no feewi kono gila ɓe jalti leydi ndi oɗo saha leydi Mali ne teskora jaam e kisal ene ɓeydo yarude yeeso ko konguɗi mabɓe ɓe kaali e jayde Mali acti ambassadeur Saydou Coulibaly secrétaire général ko fati banggue ministère affaires étrangères e jokkodire hakkude leyɗele joɗodima ambassadeur mo leydi Tunisie ɗo Bamako lamorgo leydi Mali ngam kaldigal wonande jaltingol konguɗi ɗi joɗani horejo leydi Tunisie oɗo saha ɓiɓɓe malinaɓe wurɓe toon kanko on o wasiyima ambassadeur mo leydi Tunisie tawete to Bamako nde wawata haaldude leydi mum ɓiɓɓe malinaɓe taweteɓe to Tunisie nde batte nden kay kisala woto pittali mabɓe dufe woto gueɗe mabɓe kala bonne toon haydara
kan haala woni nanaka hakkunde ɓeena ɗiɗo joddinoɓe hanki ɗo Bamako lamorgo leydi Mali deftere yuɓɓinande taw koye yamirore Assimi Goïta catal ngal woddanno ko fate banggue constitution leydi ndi tugalgal ha ɓuura yuɓɓude ɗum noon faya koye 19 mars ko fate banggue référendum jogorɗo waɗede ko hen peeje mawɗe oɗo saaha ɗemngal français bindetegal jangguetegal haɗat tan koye nokkuji gollorɗi kono to banggue keddiɗe kala ko ɗemɗe gendiɗi jogori hutorede hen ɗum ne jeeya e ɗin deftere lawɗinade nde ganduɗa ene waɗi 194 article e nder muɗuma ɓiɓɓe malinaɓe ma gandoy on référendum mo jogori addande ɓiɓɓe malinaɓe tonuji ɗiɗi maaro e ko yadata hen woni ko totta ngam muññidde jangu wannogu toon to koni kame bon jeune o ne tawe nder bankas région mo Bandiagara ha ganduɗa kene tolno e 12 ha 14 fittandu heddi hen ngam muññidde ɓen ɗo jangu ngu wanno ha jomumen mbawa deñude ɓalli ɓerɗe mumena woɗɓe kay ɓe ɓerɗe mumena ndeƴano jiyani ko famni tan mbaɗi ko famni ko finoɓe to Fama Bogo kame singari ɓen finoɓe toon e nder diwan ñono rokkanoɓe balɗe ene lima balɗe mumen ne ɗanoro guitel lelli guitel gotel ɗum ko ɓen jogitiɓe armeji rokkunoɓeɓe beele 27 lewru ma ndu heccenke o nde ɓe jaltata wuuro ngo so ɓe jaltani ɗen guure kala kay ko woni ɗon ko kamɓe tigui mbaɗi ɗum ɗon kono kay ɗen balɗe tawaniɓe ɗon 27 hewɓe mabɓe jalti nokku o caggal nde ɓe gullitino ɓe jeyani haydara kono daabeji mabɓe kam kewɗe nawama to leydi Mali kedana joni jeyeten ko toon to Badala Bogo kame nokku biyeteɗo Bojo Kabo en tawki koye bara maayo awoɓe taweteɓe to maayo Badala Bogo hewɓe hen sukaɓe mabɓe taweteɓe to Bamako kolliti mette mumen ñande 26 lewru février toon to palais de la culture Ahmadou Pahate Ba tanke noon jeeyi sababu hollide mette mabɓe ko wonande opérateur économique en joomen ngaluji sifodirɓe laamu ngu yiiɗi ko eggindeɓe nokkuji mabɓe watta nokkuji ɗi nokkuji ndema kame faggudu ɓe kolliti kene tolno e 121 famille ene wuuri ɗon 107 e capanɗe joyi neɗɗo no wuuri ɗon ɓen so mbiyama yo giggina ɗon wona hunde yonde ɓe jaɓata ɗum hande ni janggo sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry jungo weeɗago taw weeɗi ɗum ko gouvernement leydi ndi gouvernement transition taw koye sawtawol hoorejo jagorɗo leydi ndi faade landaji dawrugol lundo ngo wonande kamɓe kande ɓe joddoto e table goto ɓe kalda ɓe ƴeewa wadde nandiral hakkude mabɓe wi loppet selludelen diallo e yaadiɓe mum kame landaji goɗɗi kala ɓe kolliti wonande dialogue national eranoɗo 2022 ko kamɓe tan mbaɗi ɓe jaɓano hettade wonande landaji dawrugol jeenayyi nduɗo hen lewru koɓe jippoto ɓe booli ngam yuɓɓinde seppoji mabɓe hollirde laamu transition no yarata ni ala hen kala ko yooɗi ala hen kala ko fewniti to Nigéria subaka hande o finiri hoorejo leydi mum kesso woni Bola Tinubu Ahmed woni Bola Ahmed Tinubu hoorejo leydi kesso toɗɗaɗo koye landa laamu ka APC landa Mouhamed Buhari ko on jogori lomtade Mouhamed Buhari mo ganduɗa kene fotta wonde 36 étaji taweteɗe nder Nigéria o dañi hen 25 hollitama 7,7 million woni ko dañi Atiku Aboubacry mo PTP kañumne dañi ko 6,9 hayso tawi woni ɓen mbi ko hay loppeta ngala hen cetal tammigal sungoji holliti gasi ha laaɓi koni tigui ɗiɗon sungoji woni no jaari to leydi Nigéria hande o caɗele teskade toon ko yiide haalis liquide ko nonne kadi eɓe seɓɓitiɓe taweteɓe banggueji kala ngam ngakkugol nden kay kisal mbete o kesso garo maw ɓuuray Mouhamed Buhari ene ɗamina ɓiɓɓe leydi ndi wonande ɓen suɓiɓe e oɗon fannu to suuɗa Oumar El Bachir gonnoɗo hoorejo leydi ndi pollaɗo e lefol laamu muɗuma gila tan 11 lewru avril 2019 taw follimo ko mintoreɓe to banggue kuddata hoɗono ardirno e lefol laamu gila tan hitande 1989
ɓooyɗo e laamu no feewi sahaa hannde one tawe to hôpital militaire ngam joga ɗum caɗeele mawɗe no feewi e wiide jaynde altayyara to leydi Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire naaɓe finooɓe toon to Tunisie ɓe erima gouvernement leydi maɓɓe nde ɓurata waawde faabade ɓe ko ɓuri yaawde neldaɓe laaɗe ɓe jalta toon yonnani hay seeɗa woni peya e gardugol Jacob Mamadou Coulibaly ɓe erima laamu leydi ndi nde wata faabade ɓe sukkaaɓe wuurɓe kaya mbeya musɗo no feewi toon to leydi Tunisie ko fate bange wonande permis à point fuɗɗima ñalawma hannde o 2 mars 2023 e nder leydi Côte d'Ivoire no wirno jagorɗo yangara leydi ndi wonande permis à point ngam ustude accident ji beele sofreɓe mbawa nunɗude fewde kala hen permis noon jogui ko 12 toɓɓere kala nde mbaɗɗa accident walla faux pas walla ni mbaɗɗa ka fotani wadde toɓɓere itte hen ma ya hanata jogade permis e nder leydi ndi kono kadi kala toɓɓere ittande hen sa yiiɗi sottude nden toɓɓere ko ujunnaje nogas mbuuɗi ko ɗum jeyno sababu ɓen dognoɓe auto ji e nder leydi ndi yinnoɓe nadde hofgo juuɗe ñalawma hannde ngam haɓade oɗon fannu to Guinée équatoriale ko mboros bonɗo ari toon yalti koye wilwilndu oɗon gandi bilwile ko ɗum yalti ha ganduɗa yooɓima fittali 11 fittandu wi noon ko jayde leydi ndi ɗum ko ñande 13 février fuɗɗi teskede mayɗe deggodirɗi e nokku biyeteɗo Keyan tema ne tawe e nder leydi ndi wi biyeteɗo Macca on ɗo jagorɗo santé leydi ndi ko on holliti ɗum e jayde télévision leydi ndi wo rentini ɓiɓɓe leydi ndi ndentoto no feewi wonande ndiɗon diwri wona moƴƴiri no feewi ko hen mboroso yalti so nate yimɓeɓe heewi ko yoɓade pittali mabɓe e Tunisie jagorɗo affaire étrangére muɗuma woni Nabila Amar hanki yaltini konguɗi muɗuma e ndi konguɗi hewɓe ne ɗamino mawo ñaago yaafuya wonande ko hoorejo leydi mabɓe haalno e Afrique naɓe ɓaleɓe kono waɗi on ko défendre wo holliti on ko haali ko koko bonna ɗum bonani ten kala leydi ndi garɗa hoɓɓe ene kewi bonnude ndin leydi kala wona leydi mabɓe tan e nder haalande nde o haali to leydi Ghana koreji Christian Atsu wonande on fettiyanke bal ngana e nder Black Star basto fittandu muɗuma ñande 18 février tawaɗen e maayi e nder immeuble goto dirguitiɗo taw koye yerɓande leydi wannode toon to Turki ɓandu mum nde artira toon to akara lamorgo leydi Ghana hanki o koreji makko joɗodima e hooreji leydi Ghana woni Nana Akufo-Addo ngam yewtidde ko faari banggue jenayse on fettiyanke bal ngana mawɗo no feewi koɓe jiiɗi waɗandemo nder leydi ndi kala ɗum ko ñande 4 mars nduɗo lewru ndu gonɗen ko nden wo jogori waɗanede jenayse mawɗo no feewi caggal muma o wawa wirede e dow mbadi heptinede fettiyanke bal ngana ɓiɗɗo gendi leydi Ghana Gabon Libreville jaɓɓima hande hooreji leydi France woni Emmanuel Macron mo ganduɗa ko ngol woni goo wadde ɗum jillu mum toon to leydi Gabon ngam tawtorede sommet jonde ko fati banggue nden kay kisal ladde loppe tropical nde ganduɗa ko ladde leɗɗe cukke towde coppeteɗe kala saha so tawi tan boni madañ ko bonni ko heewi ngam toppitade nden kay kisal financement ha nden ladde wawa wonde nden kal kisal ɗum woni jonde hande to maayo Congo nden ladde beele wona e kisal ɗum jeyata sababu jillu balɗe nayya hooreji leydi France ɗo Gabon Congo Brazzaville Congo Kinshasa hatto Angola jillu faggudu ngam ƴewde politique moƴƴitinowo hakkude leydi France kame Afrique ko wino maɓe gustu koninkoɓe leydi maɓɓe ganduɗa ala kala ko golli e nder Afrique kono kadi ɓen jokkodire moƴƴe ɗin basuji ma keddo toon e mbadi heblo to banggue duuɗe kebloje ɓen koninkoɓe to RDC Congo no gase joyo suka bifta ɗum ko jamma hanki o ɓe bifta koye guure tati kamɓe ɓen no gase ta joyo suka kala ko hakkude jaarowo e duuɓi 12 ha yetti duuɓi 19 hen sukaɓe rewɓe jeeɗiɗo sanga 1h jamma to wuuritengo Namango kamɓe wuuritengo Zambia ene wonde wuuritengo Panda kamɓe noon biftiɓe ko worɓe jogitiɓe armeji e nder ɗoyli mabɓe ko ɗon nawiɓe andaka noon holtoɓe nawa kono laamu ngu foti ma yiiloɓe joolam jaɓeri leydi France accitgola golle nuwela gardinoɗo wonande kippo gendi leydi France ko fari mengi fédération football mo leydi France FFF on accitino golle muɗuma kono biyeteɗo Philippe Diallo toɗɗama e mbadi transition leydi Russie bonni doron jeego mon taw kadi ɗowno ko doronon ko laamu leydi
Ukraine kon bonna ko capande jedde 2 km hakkunde mum e Moscou ngol woni go dron weyde nder leydi Russie keno foto wonde dumunna juɗɗo seeɗa jehetena ko toon to Genève accident musɗo baɗɗo toon subaka hande on accident noon jeeyi sababu laaɗe ɗiɗi woni train ngaji ɗiɗi mbukkodiri toon ha jeeyi sababu yimɓe nogas e jeegom mbasi pittari mumena capanɗe jeetato e jeeyo gañima hen gañande musɗe no feewi. Union européenne holliti nogas lewru mars ɓe katti walande goloto mabɓe wadde appareil ji men laylaytol rendo biyetegol TikTok ɗum ko caggal Amérique ñalawma hanki ene wondi e leydi ene wonde e leydi Canada ɓeɗo kala kadi golotoɓe fédéral leydi ndi jogade appareil ji baɗɗi TikTok ganduɗa TikTok ko laylaytol rendo hande ɓurgol layde kono kadi jeeygol ko société chinoise ngam tumede won ñukidare woni nder woto andede won e sekkereji jehetena ko ha ton to leydi Turki Recep Tayyip Erdogan horejo leydi ndi message mo yaltini subaka hande o holliti sungoji tijjaɗi ko fate banggue présidentiel ɗum daɗo waylotako hayso tawi dullere leydi jeeyi sababu ha capanɗe 5 ko fawi fittandu heddi hen capanɗe 5 ujunere ko fawi fittandu heddi hen ɗum ko 14 lewru mai e nder ndeɗo hittande ko nden sungoji ɗi mbaɗata Ukraine combat gulɗo jawa baɗɗo jamma beeɗoɗo hen to Bahuda ɗum noon combat o hande hewɓe jogui heddiran ko nayeɓe guure kewɗe wonande toɓɓitima hakkude groupe Wagner mo leydi Russie kame koninkoɓe leydi Ukraine ñaguiɓe hande ballal kame sarde combat ji tekkuɗi ha mbawa dartade kono gon wuuro hollitama ɓoyata naata e juuɗe groupe Wagner ɓe leydi Russie musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garade kikiɗe hande ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena